Bammum kaari arta firta gila to fuɗɗoode haa to wortoode. O wi bammum kaari arta firta gila to fuɗɗoode haa to wortoode. Elle wonaa kanko hawranoo hanki. Elle wonaa kanko hawranoo hanki. O wi so en mbayii noon. O wi Nelaaɗo Allah wi so en mbayii noon. Fa batnul ardi. Fa batnul ardi. Nder leydi. Nder leydi. Khayrun min zahriha. Khayrun min zahriha. Ɓuri dow leydi. Ɓuri dow leydi. Maayde. Maayde. Ɓuri nguurndam. Ɓuri nguurndam. Yo Allah noon won ballo. O wi yo Allah noon won ballo. Nduu ɗoo henndu yahooru. O wi nduu ɗoo henndu yahooru. Teskoɗen ɗum. O wi teskoɗen ɗum. Teskoɗen ɗum. Teskoɗen ɗum. Ko Allah waɗi ɗum. Ko Allah waɗi ɗum ɗo. Oo ɗoo politique. Oo ɗoo politique. Ɗii partiiji. Ɗii ɗoo partiiji. Wota teskoɗee ɗum. Wota teskoɗee ɗum. To diine mon. To diine mon. Wota teskoɗee ɗum. Wota teskoɗee ɗum. To neɗɗaagu mon. To neɗɗaagu mon. Wota teskoɗee ɗum. Wota teskoɗee ɗum. To enɗam mon. To enɗameeje mooɗon. Teskoɗee ɗum. Teskoɗee ɗum. Ɗo Allah waɗi ɗum. Ɗo Allah waɗi ɗum ɗo. Holto Allah waɗi ɗum? O wi holto Allah waɗi ɗum? Ko yimɓe men. Ko yimɓe men. Sehilaaɓe men. Sehilaaɓe men. Ndaartooɓe laamu. Ndaartooɓe laamu. Enen en laamaaki. Enen en laamaaki. Wonaa haa laamoɗen. Wonaa haa laamoɗen ne. Ɓe mbii yo en mballu ɓe. Ɓe mbii yo en mballu ɓe. Ɓe laamoo. Ɓe laamoo. Ɓe laamoo en. Ɓe laamoo en. E tawi ko sehil ma. O wi tawde noon ko sehil ma. E baasi alaa wallu mo. O wi baasi alaa wallu mo. Kono noon. Kono noon. Wota wi. Wota wi. Mo tawtaani ma fof. Mo tawtaani ma fof. Jam ñallata waalata. Jam ñallata waalata. Aan noon a anniyaaki tawtoyde hay gooto. Aan noon a anniyaaki tawtoyde hay gooto. Kaɓon. O wi ne kadi kaɓon. Rewɓe mon kaɓa. Rewɓe mon kaɓa. Ɓiɓɓe mon kaɓa. Ɓiɓɓe mooɗon kaɓa. Hay ngaccondiron rewondirde e jamaaji. O wi hay ngaccondiron rewondirde e jamaaji. Teettondiron gese. Teettondiron gese. Kaɓon e boyli. Kaɓon e boyli. E robinaaji. E robinaaji. Cukalon mon pelmondira. Cukalon mon pelmondira. Yo goɗɗo laamo tan. Yo goɗɗo laamo tan. Teskoɗen ɗum de. O teskoɗen ɗum de kadi no moƴƴi. Yo goɗɗo laamo tan. Yo goɗɗo laamo tan. I ko foti noon. O wi ko foti noon. An kay wallu mo tan. O wi an kay wallu mo tan. Wallu mo. Wallu mo. Sa walli, saɗa walla mo. Saɗa walla mo ne. Jaɓan goɗɗo walla mo mum o. Jaɓan goɗɗo o ne walla mo mum o. Haala mon. O wi haala mon. Yo won janondiral e gaajaate. Yo won tan janondiral e gaajaate. Mamin pool on. Mamin pool on. Mamin gaño on. Mamin gaño on. Minen mbaawi on. Minen mbaawi on. Alaa wonaa. Alaa wonaa. Haa ñande heen. Haa ñande heen. Ma on nganndu. Ma on nganndu. Oɗon njala. Oɗon njala. Oɗon ngaajondira. Oɗon ngaajondira. Haa so ɗum yonti. O wi haa so ɗum yonti. No Allah waɗi fof njiyon. No Allah waɗi fof njiyon. Tawa oɗon keddi. Tawa oɗon keddi. E diine mon. E diine mon. E enɗameeje mon. E enɗameeje mooɗon. E neɗɗaagu mon. E neɗɗaagu mooɗon. Yettoode woodanii Allah. Yettoode woodanii Allah. Neɗɗo anndataa hoore mum. O wi neɗɗo kam anndataa hoore mum. Kono noon. Kono noon. Faande e 74 no wiyi, ɓeen potaano ni. Nde wonnoo joginooɓe haaju e riiɓe, ɓeen potaano ni. Ɗum waɗi nde ndennduɗen ɗo nde, ndeen en potaani ni. En njawanaani Allah noon. Allah walli, Allah ɓeydi, Allah rokki, Allah moƴƴani, Allah moƴƴini, Allah feewnini en. Allah jaaraama. Kono haa jooni noon, haa jooni noon, njettiren mo ne kadi, ɓeydaade jogaade e nii haaju, e ɓeydaade ƴellitde nii, e ɓeydaade darananaade nii, e ɓeydaade gasde e nii, e ɓeydaade anndude ko nii woni ko jogitii hakkunde men e Allah. Ko nii woni ko feewnata hakkunde men e aduna. Ɓeydoɗen anndude ɗum. Juulɗo so tawii alaa diine, alaa aduna. Juulɗo so alaa diine, alaa aduna. Juulɗo wonaa keefeero. Keefeero woni kala no waawi dañirde aduna, kala no ooñori haɗtaa mo dañde aduna. Malkisaaɗo woni kala no woopiri Allah, kala no ooñiri haɗtaa mo dañde aduna, kono wonaa juulɗo malaaɗo o. Juulɗo malaaɗo o kay, so tawii tan o moƴƴinaani diine makko, o dañataa aduna makko, omo fadaa to laahara makko, omo jarribee ga aduna ga, o jarriboree rafi, o jarriboree baasal, o jarriboree wiyeede. Moƴƴina hakkunde men e makko. Caggal ɗum, o moƴƴanii en ne kadi. Iwde e makko tan faye e meɗen, hay so tawii enen en moƴƴinaani mo ko iwata e men faye e makko. Tawde noon ko noon, njoɓiren mo moƴƴinde ko iwata e men faye e makko. Njoɓen, maanaam njettiren mo ne kadi moƴƴinde ko yamiri en yo en ngollu ko, e moƴƴinde woppude ko yamiri en yo en ngoppu ko, mbele eɗen kawra e makko, eɗen kawridine e moƴƴere makko. Ndi eɗen paami ken haqqillaaji mehi, eɗen nganndi, eɗen paami, luttine kay ken hakkillaaji mehi. Aɗa anndi nde ngiwataa cuuɗi men, ko jalo ma tan ngoppuɗaa. A anndaa so wonaa remde gawri e huurnaade gese e teende waare leɗɗe, ngartiraa galle e bakke, ɗum ngannduɗaa. Kono noon nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde wonnoo Allah famɗinaani en, nde ennoo Allah famɗinaani en, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, ndaar tan, ndaar tan to ngiwɗaa, ndaar tan nde ladde no wayi, ndaar tan no toon wayi woɗɗondirde e oɗo nokku. Kono nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, teddinir ma ittude ma toon, woppi toon giƴe en fof addu ma ga, ɓeydi teddungal, udditi haqqille ma, haa kala ko tuubaak yi'atnoo annda, aan sa hollaama ɗum, nganndaa heen ko ɓuri ko anndata ko, ma ngollaa heen ko ɓuri ko gollata ko. Tawa a rewoyaani hay nokku. A anndu ɗum, a anndi ɗum kay ko ballal Allah. A anndi ɗum kay ko ballal Allah. Sa ƴeewi hannde no ngooruɗen ɗo ni, e ɗe golle no gollirtee, ɗi otooji no mbayi, e no mbayi weñcondirde e ɗi piyesuuji, e ɗi ɓoggi, ɗi fiiluuji, e ɗe jamɗe, ɗe piyesuuji. Ɗum ɗo jooni mo jibinaaka heen, so wonaa jooni tan addee, anndira ɗum no jibinaaɓe heen ɓe nganndiri ɗum ni, ko ballal Allah. Eɗen poti faamde ɗum ko ballal Allah. Ɗum noon Allah famɗinaani en. Oon ɗoon haqqille noon kuutoroɗen ɗum e anndude ngaal ɗoon teddungal ina angal ɓuri, angal ɓuri nde pirlitten ɗum e goopi Allah. Angal ɓuri nde pirlitte ɗum e goopi Allah, ɗi ngannduɗen wonde ɗum ɗo ko goopi Allah. Eɗen ɓuri ɗum, haqqillaaji men na ɓuri ɗum. Yaa anndu, yaa anndu, regginde debbo janano mo hay huunde alaa hakkunde mon dagaaki, debbo karmuɗo ma. Ndegginaa ɗum, wonaa aɗa suuɗi, wonaa aɗa moggi, wonaa aɗa soorni, so wonaa aɗa sorta, aɗa reggindira e oɗo debbo, aɗa faari mo e hakkunde yimɓe, aɗa faari mo foyer, aɗa faari mo nder wuro, aɗa waɗi mo, aɗa rewni mo, o wonaa debbo ma. Yimɓe fof no ceedi, a hulaani, a hersaani, a dillaani, a daayaani, a ɗeŋƴaaki, hay huunde heɓaani ma. Aɗa jogodi e oɗo debbo hono oɗo sifa. Yimɓe fof no ndaar ma. Aɗa anndi ɗum yerondiraani e ko Allah waɗan ma ko. Hay so tawii noon haqqille ma o goonga ɓoccitimaama, yaade fittaandu ma haa to woɗɗoyi, hankadi yonti o sa'a, yonti o sa'a nde njiitataa hoore ma, pirtaa ɗum, pirtanaa ɗum Allah. Ɓee ɗoo rewɓe annduɓe wonde on ɓooyii ladde, ina e mooɗon lebbi 11 jiyaani koreeji mumen. So ñaamde wonnoo on keyɗi, so njaram wonnoo on ɗomɗi. Ɓe nganndi ɗum, ɓe nganndi kamɓe ko potɗon heydude, ko potɗon ɗomɗude ko, eɓe njogii ɗum. Ɓe ɗacci haa huunde yani e juuɗe mon. Ɓe ndoondii ko ɓe cikkata oɗon poti ɗomɗude ɗum, e ko ɓe cikkata oɗon poti heydude ɗum. Lebbi 11, ɓe ndoondoo ɗum, ɓe ngadda ɗum e nder mooɗon, eɓe ndaarta e ɗum halkude diine mon e halkude jawdi mon. Ɓee ɗoo ngara, juulɗo o, aan juulɗo o, cuusaa to hakkunde ma e Allah, bismaade ɗum, e heddude e majjum e nokku gooto. Bismaade ɗum e heddude e mum e nokku gooto, e jaɓde yettondirde e ɗum, e dow noon ganndal yimɓe fof, ko ɓuri hulɓinaade heen ko. Hay sinno ɗum ko coornagol e, kono ko e dow ganndal yimɓe fof. Nganndaa noon hay so ko bakkaat ɓurɗo famɗude o, kala nde paarnoriɗaa ɗum, wontii bakkaat ɓurɗo mawnude e bakkatuuji. Bakkaat ɓurɗo famɗude o, kala tan nde paarnoriɗaa ɗum, wontii bakkaat ɓurɗo mawnude e bakkatuuji fof. Saka noon bakkaat ɓurɗo mawnude e bakkatuuji fof, so a faarnoriima ɗum. Oɗo foti wannude mo noon tan, ko tawa haqqille o no mbiɗen ni, haqqille ganndannooɗo, jiitannooɗo o, fittaandu ndu waɗɗiniima ɗum, doggii heen. Ɓoccitimaama mo, o anndaa ko gollata, oon tan foti gollude ɗum. Ɗum de kadi noon tan kadi wayi. Ko ɗum noon ciftinten, ko ɗum woni jonnde nde, ko siftinde ɗum e hollude ɗum e haalde ɗum e weeɓnude ɗum e wirtude ɗum, mbele so tawii won ko yannoo heen e ma piɗɗoɗaa, jeyaa ko e ma, mbele oɗum saama. Eɗen nganndi ina jeyaa e duwawuuji mawɓe men e jinnaaɓe men e seereɓe men. Gooto e men ko ooñi, ooñi, ooñi fof, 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 yettaaki ɓernde nde. Ko fittaandu ndu tan e haqqille o, kono ɓernde nde ende anndi ko woni ko moƴƴaani, ina anndi o yiɗaa maayde e ɗum, ina anndi ɗum feewaani, ko ɗum addanta mo accude yimɓe moƴƴuɓe fof, o doga ɓe. Nde wonnoo omo anndi o feewaani. Mo ɗum yetti ɓernde mum o, so woni ɗum anndataa wonde o feewaani, o sikkata o woni koye feewde e feewnude. Kono enen wonaa noon, Allah walli. Ko ɗum waɗi nde neɗɗo fini fiɗɗaade ɗum fof, so fiɗɗiima ɗum tan saamat haa laaɓa. En njarribiima ɗum hayra ma marati, nde wonnoo mi tawi on Segela, miɗo nodda e ɗum. Mi tawi on Monrovia, miɗo nodda e ɗum. Mi tawi on Sierra Leone, miɗo nodda e ɗum. Mi tawi on Congo, miɗo nodda e ɗum. Mi tawi on Zaïre, miɗo nodda e ɗum. Mi tawi on Burundi, miɗo nodda e ɗum. Mi tawi on Conakry, miɗo nodda e ɗum. Kono kala nde njooɗinoomi, ɓurnooɓe ooñaade ɓe, so ɓe njooɗiima, ɓe njaŋtiima ooñaare maɓɓe haa gasi, ɓe mbiya min ngoppi, ko ɓeen ngoni tijaaniyankooɓe wirɗooɓe hannde e Farayse. Eɗen nganndiri noon. Ɗum noon, tiinnoɗen ko hedde e men ina hedde e ɗum ko yo fiɗɗo haa laaɓa. Nannga laawol Cheikhana Ahmad Tidiane, waɗa ɗum saabunde mum, wupporoo ɗum haa laaɓa, lootoroo ɗum haa laaɓa, yiggoroo ɗum haa laaɓa, fittaandu makko laaɓa, ruuhu makko laaɓa, ɓanndu makko, juuɗe makko laaɓa, bakkatuuji, o arta e juulɓe, o moƴƴa, o moƴƴina. Juulɗo so tawii woppii juulde, juulɗo so tawii woppii juulde, ko heddi ko fof ko heɓata mo e ko moƴƴaani, hankadi limetaake. Nde wonnoo ɓanndu, so tawii hoore ittaama heen, ko heddi ko nafataa. Yaa anndu ndee ɗoo juulde, ko kayre waɗi en juulɓe. So tawii en mbelsindiima juulde nde tan, en mbelsindiima koye men, en mbelsindiima diine men, en mbelsindiima aduna men, en mbelsindiima laakara meɗen. Denndaangal jamirooje Allah ɗe fof fof, Allah neldu ɗum Nelaaɗo Allah tan, sallallahu alayhi wa sallam. So tawii ko asakal, Allah neli Jibril tan yo nawan mo. So tawii ko koorka, Allah neli Jibril yo nawan mo. So tawii ko jihaadi, Allah de neli Jibril yo nawan mo. Hatta Alqur'aana, Allah neli Jibril yo nawan mo. Hatta jokkere enɗam, Allah neli Jibril yo nawan mo. Wa amma juulde nde, o wi ko mi neldaani. Yaa noddanam mo o ara haa ɗo. Seydina Jibril yehi tawi mo Makkatal Mukarrama, wi mo arno to joome. Ñande heen wonaa wahyu addani mo, ari ko noddude mo yo ar. O yaade e makko Beytil Muqaddas, o tawi o yamiri denndaangal annabaaɓe fof, 124000 fof ina jaɓɓii mo, sabu omo fayi to Joomiraaɗo. O jotondiri e maɓɓe ɗoon, o juulni ɓe juulde teddungal e juulde kohowaagal, o juulni ɓe e yamiroore Allah. O waynii ɗoon, o fayi to Allah, omo wonde e Jibril. O yettaaki asamaawu, so wonaa asamaawu o fof dilli e laawol gootol, ina naamnoo holi o, holi garɗo o, holi o. So Jibril wii ko miin Jibril, ɓe mbiya mo holi mo ngonduɗaa, Eɓe nganndi Jibril na rewannoo ɗoon ñande fof, ɓe mbiyataa mo noon. Kono ngol ɗo laawol, kala asamaa mo dari e damal muɗum, so dilli, ɓe mbiya, "Holi aan?" Eɓe nganndi waawaa wonde so wonaa Jibril. Kono ma ɓe naamnoo mo e ɗemngal makko, o wiya, "Ko miin Jibril." Ɓe mbii mo, "Holi mo ngonduɗaa? Holi mo ngonduɗaa?" Sinno ɓe nganndaano kay won mo ardata, ɓe naamnotaa mo, "Hol mo ngonduɗaa?" Omo rewa ɗoon ñande fof. O wiya ɓe, "Ko Muhammadu bnu Abdillahi ngondumi." Ɓe mbiya, "Awa bu'itha, mbele o nelaama?" O wiya ɓe, "Aha." Ɓe mbiya, "Marhaban bihi." Annabaaɓe tawaaɓe ɗoon, ɓe mbiya, "Marhaban bihi." So baaba wiya, "Marhaban e ɓiɗɗo am, e ɓiɗɗo moƴƴo." So tawii ko musiɗɗo, wiya, "Marhaban e musiɗɗo moƴƴo." Ñande heen ko baaba Ibrahima tan wiyata ko marhaba, oon tan wiyata marhaba, marhaban e oo ɓiɗɗo moƴƴo. E kañum e baaba Adama, ko heddi ko fof ko marhaban e oo ɗoo musiɗɗo moƴƴo, ñande heen ɗum bismortoo mo. Malaykaaji mawnina, teddina, hormina, haa o yawta asamaa goɗɗo. Haa ɓe njettii Sidratul Muntaha, Sayyiduna Jibril darti, wii mo, "Miin ko ɗo kaanmi, mi yawtataa ɗo." Woppidi mo e joomiiko, Allah tabaaraka wa ta'ala neli fii makko, neli fii makko, ardi e makko haa yettii mo, haa ɗo sifetee e ɗo deƴƴetee. O sifii ko sifetee ko, o wi ko qaaba qawsayni, ko deƴƴetee ko, o deƴƴi ɗum, o wi aw adna, o haaɗi ɗoon, walla ko ɓuri mallaade qaaba qawsayni. O deƴƴi ɗum, hay gooto e maɓɓe haaltaani ngol ɗoon mallagol no wayi. Hay gooto ne kadi seedaaki ɗum, wonaa annabi ɓalliiɗo, wonaa nelaaɗo ɓalliiɗo, wala malakun muqarrabun. Ko ɗoon o wi, "Fa awha ila abdihi ma awha." Ko ɗoon o ƴefti julɗeele joyi, ndee ɗoo julde nde njogiɗen, o totti mo, o itti, o totti mo. Ko ɗum 50 julde, o ustani mo ɗum haa wonti julde joyi, julde heen fof ina woni dow muɗum julɗeele jeenayi, fof fof baraaji muɗum watta koye baraaji julde nde wootere e laamndeeru Sayyiduna Muusa, hono no habriri ɗum. Ko nde julde o artiri, o watti en e juuɗe men. Ko nde julde o artiri, o watti en e juuɗe men. Ko nde julde dey, gooto e men daroto wiya, "Mi alaa temps, mi waawaa temps, mi alaa temps no njuulmi. Ɗo liggotoomi ɗo, mi alaa temps, mi waawaa woppude, miɗa juuloya." Ko nde julde dey gooto e men jogoto, jooɗodoo heen, ina ndaara, ina yeewta, ina ndaara télévision, haa naange muti, tawi o juulaani takkusaan. Ko nde julde dey gooto e men roondoto e keeci mum, julde nde ne naamnoo mo haqqe mum, no ɓiɗɗo naamnortoo yummum muynude e enndu mum ni, ina wayana ɗum. Aan ndeƴƴuɗaa heen, aɗa yiiloo kuɓeeje haa naange muta, mbiyaa ko e nder mbeddaaji Pari njaanoomi, mi waawaa julde. Ko e nde julde de woni ko ngonata e nder suudu ma jooni kam, wonaa aɗa golla, jooni kam wonaa aɗa yiiloo e nder mbeddaaji saka ndañaa haaju, ngantu alaa. Ko nde julde de njooɗotaa e nder suudu ma, juulɓe ina noddina to jamaa to les, ina mbiya, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ko mawɗo, Allah ko mawɗo, ashhadu an la ilaha illa Allah, seedaama wonde alaa deweteeɗo so wonaa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, seedaama wonde Allah neli ko nelaaɗo mum o nde ɗo julde. Hayya ala salah, ngaree haa njuulen. Hayya alal falah, ngaree haa maloɗen." Aɗa heɗi, ina wiye Allahu akbar, juulɓe na mbirto ma na yaha na tello, aan aɗa jooɗi aɗa hucciti e télévision, aɗa wiya ɗo njooɗiɗaa ɗo, a alaa temps yaade to juulɓe njuuloyto to, a alaa temps, aan ko e télévision o, ma aɗa jooɗi aɗa waɗa bolot e juuɗe ma, aɗa waɗa carte, aɗa jooɗi e siis ma, aɗa jiine e taabal ma, aɗa jogii comci tuubaak, aɗa yeesa hoore ma no yeeso tuubaak, aɗa ɓawli kurum noon a wontata tuubaak, aɗa wiya wonde aan ka tuubaak, ɗo ko Farayse, ɗo ko tuubaak, ɗo ko baar, aɗa e yimɓe men e birto ma na njaha, a limaani hoore ma e juulɓe wirtotooɓe ma na njaha na njuuloya, haa ɓe njuula ɓe kaljita. Ko ndee ɗoo juulde dey, ko ndee ɗoo juulde de, fonnde nii to Allah, haa Allah wii neldata ɗum. O tottat ko junngo e junngo o tottirta, ko ndee juulde ɗe mbaɗɗen nii. Mbele joo, mbele enen kam, mbele haqqillaaji men ɗi no naniri nii, mbele ina haani ndee ɗoo juulde nde hoyfinee? Mbele ina haani ndee ɗoo juulde na fijiree? Mbele ina haani ndee ɗoo juulde nde juulde wiyata min mi alaa tan waɗde ɗum? Ko sababu nde mayre tiinde makko nde soppira, sallallahu alayhi wa sallam. Ko sababu nde mayre ñiire makko nde hela. Ko sababu nde mayre o yaari koyɗe makko haa Badri. Omo lomlomtondira e Marsad ibnu Abi Marsad e Sidna Aliyun. O waɗɗo jippo, oya waɗɗo jippo, oya waɗɗo jippo, haa o yehi 200 kilomètre e fayi. Ko sababu nde ɗo julde tan. Ko sababu nde ɗo julde dey sahaabaaɓe nodda nooti, Allah ƴefti petela, silameeji mumen e pucci mumen, mbayni galleeji, ɗamtinaaki artude e galleeji mumen, ndaysi sukaaɓe mumen, ka mbasiyi rewɓe mumen, so mi artaani koye ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗaani, so mi artaani kay njaha, ɓe heen njaha keddoyo toon, ɓe heen njaha arta, ko sababu nde nde ɗo julde. Ko sababu nde nde julde onon ɗo ñanden tan, Cheikhuna Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu yehi to hadara Allah e hadara Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, itti ɗoon tutiri nde ɗo julde, addani baabiraaɓe mon, taaniraaɓe mon, wiiɓe ndi ɗo tutiri ittumi ɗum koye lekki kiya, ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam rokkanoo to baŋŋe Allah, tuti ɗum, noddi sahaabaaɓe, wiiɓe ngaddee ƴiiƴameeje men, ngaddee ƴiiƴameeje mon, njarniren lekki ki so ki mawni, ko teddugal mon aduna e laakhara. Ɓe njaɓani mo ɗum, ko tutiri kiin lekki Cheikh Oumar addi noddi baabiraaɓe mon, wiiɓe ngaddee ƴiiƴameeje mon, njarniren kii ɗo lekki no sahaabaaɓe, so ki mawni ki wiifni, ko teddugal mon aduna e laakhara. Ko kiin lekki de wiifni e dow men, enen ɓiɓɓe kiin lekki eɗen mbiya en ngalaa tan tottude nde ɗo julde. Ƴeewen so tawi ɗum na haani, ko siftinde on tan joɗɗini mi ɗo, ko haaltande on ɗum tan joɗɗini men ɗo, ko noddude on e faade fewtinde ɗum hankadi noddude en ɗo, yo Allah noon won ballo. Anta sa timmindirto, alhamdulillahi rabbil alamin. No mbiɗen ni, joomum jooɗo tawa timmindirto mo njaha njuuloyo ngarta tawa acci tawta mo toon. Omo anndi ɗum ne kay, omo tini ɗum. Nde on haala noon Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o habri en e hadis makko, o wi nde ɗo juulde, kala e mon goppuɗo ɗum ko keefeero, wonti keefeero, hay so tawi gila nde o jibinaa haa ñande heen omo juula, o meeɗa woppude waktu. Ñalawma o gooto o salti juulde, ko keefeero ñande heen. So mo joginoo dewgal boni, firtiima, so wonaa o tuub o rutti, so maayi ɗoon e oon sifa, o lootetaake, o hasnetaake, o juuletaake, o duwantaake. O uddete tan wata o tampin yimɓe. Ɗum woni ko waɗɗi e oon ɗoon juulɗo ñande heen, tawde woppi juulde. Omo seedtini ɗum hadiisu Sayyidina Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu taala anhu yaqul, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna bayna arrajuli wa shirki wal kufri tarka salati. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi hakkunde neɗɗo e keeferaagal e wonde musriku ko woppude juulde. So a woppii tan gasi, a woni keefeero. So tawii noon ko noon, nde ɗo juulde, so tawii aan ka ɓii juulɗo, aɗa juula hannde, aɗa woppa janngo, walla tawa ñalawma o ko subaka njuulataa heen, subaka tan so a dañii, walla a tawi yimɓe na njuula tan njuula, so a yiyaani yimɓe na njuula a yejjitii, hakkille ma ni waɗataa heen. Tawi ka ɓii juulɗo ka kellifaaɗo, sabu tan a ari Farayse, eɗen ɓuri ɗum. Sabu tan a ari Farayse, eɗen ɓuri ɗum. Tewtinen nde ɗo juulde ko kayre waɗi en juulɓe. So tawii en ngoppii juulde nde, en nattat wonde juulɓe. Ɓanndu koy, so a itti heen hoore, ko heddi ko nafataa. Nde ɗo juulde kayre woni hoore dewe Allah ɗe fof. So a nanii juulɗo yo jaɓ yamiroore Allah, woppa kaɗe Allah, wota waɗ ko boni, ko juulɗo o wiyaa. Wa amma mo suwaa wonde juulɗo o kay wiyetee ko yo won juulɗo taw, haaletaake haala bakkatuuji. Mo juulataa koy haalantaake haala woppu sanngara. Mo juulataa koy haalantaake haala woppu cerse. Mo juulataa koy haalantaake haala woppu lotori. Mo juulataa haalantaake haala woppu rewɓe jananɓe. Alaa, ko wiyetee ko yo ar o wonna juulɗo, o noddetee ko e lislaam. Nde won haala sukaaɓe men heewɓe ina mbaɗa noon, ina mbelsinii juulde nde, tawa limaani wonde won ko mbaɗi ni. Iwaani wonde won ko mbaɗi ni. Ɗum addani ɓe waawde waɗde geɗe keewɗe. Tiinnoɗen, moƴƴinen nde ɗo juulde. So tawii a juulii ɗum to suudu ma, aɗa hoddi e jama no oɗo foyer ni, foyer gonɗo e leydi he fof hannde, Allah waɗi heen jama. So wonɗo ɗo woodaani ne, na famɗi no feewi. Tawde joomum en ɓe toppitaaki. Kono ɗum ñaagaama to Allah, Allah rokki, ñaagaama to tuubakooɓe, tuubakooɓe ndokki, heddii tan ko tinnaare yimɓe ma loore maɓɓe. So tawii aɗa hoddi e jama, aɗa hoɗi e foyer ka kodduɗo e jama. Nelaaɗo Allah noon wi sallallahu alayhi wa sallam, so neɗɗo hoddi e jama, juulde mum nde jaɓetaake hay nokku so wonaa e nder jama he. Juulde nde jaɓetaake so wonaa e nder jama. So wonaa taw ko ngantu. Ngantu o ne wonaa ngantu gantaaɗo. Ngantu heen, so tawii o tawaaka, ɗum ko ngantu. So artii ɗo heɓi fof yo juul no moƴƴi, so yehii jama ɓuri moƴƴude. So tawii omo tawaa kono o donkuɗo, so rafi cellal, so manngu, o ronku yaade, o ronku daraade, o yaha, ɗum ko ngantu. Ɗum ɗo heɓi fof yo juul, juulde makko selli. So tawii omo tawaa, o ronkaani, yo taw tawat ko ɗaaniiɗo. Ɗaaniiɗo ko jaafaaɗo, ko ɓamtaaɗo e mum kuɗol, kono wonaa ɗaankiniiɗo noon. Ɗaankiniiɗo ko jooɗiiɗo haa waktu yoni, leloo ɗaanoo, ma nani noddinaandu, foodi mbajju mum lelto, ma arti liggey, ina ƴeewi montor mum, ina anndi heddi e fajiri tan ko minitaaji 30, leloo ɗaanoo. Ɓee ko tampuɗo, o ko ɗaankiniiɗo, o ko goppuɗo waktu, o ɗo tawaaka heen. Ko mo ɗoyngol feri haa waktu yoni, yimɓe njuuli ngoppi mo, ko o ɗo woni so ummiima, ɗo heɓi fof yo juul koye ngantu, ma omo tawa o ronkaani, o ɗaanaaki, kono ko jejjitɗo. Jejjitɗo, Allah ina jaɓi ngantu muɗum. Aɗa hebli kono a yejjiti haa yimɓe njuuli, ɗo keɓɗa fof njuula. Walla ko jenngitina e ɗum, ko qiisa e ɗum, ko wayno neɗɗo deentuɗo mo sellaani, ina hula so yalti, wata oon hatujino walla ɗeɗɗo e kaakte mum, walla e ndiyam, walla e yiɗde ndiyam, haa lajal tawa ɗum heen, wiya yo reen mo ɗoon, yo reentu mo ɗoon. Ma jogiiɗo marchandise keewɗo, o waawaa taggude ɗum laawol gootol, te so woppi ɗum o yehii tilfo, o wiyee yo juul ɗo. Ma ko nanndi heen. Kono wonaa jooɗiiɗo ne yeeɓa télévision kay, ma na waɗa bolol, ma ina yeewta wiya won arɓe salminde mi, dañ hoɓɓe, won yimɓe ngari salminde mi. Onon fof kon juulɓe, on njahata jama njuulon. Ɗum ko yeebaade waktu o, ko juulde ɗum tawa Allah jaɓaani ɗum. Ko heewi nani juula ñalawma darnga tawata hay juulde wootere e nder ɗereeji maɓɓe, wal iyaazu billahi. Holko waɗi noon? O waɗiraani no Allah wino yo waɗir. Mo waɗiri dewal, mo waɗiri dewal Allah no wiino, no neɗɗo so, mo waɗiri dewe Allah ɗe, no yiɗi waɗirde ɗum no ɓernde makko e haqqille makko wii yo waɗir ni, o woppi no Allah yamiri yo waɗire ni, oon kanko yoɓata hoore makko. Sabu o waɗaani no Allah yamirnoo ni. Ɗum waɗi, telloɗen njuulden e juulɓe. Waktuuji ma joyi so tawii ma e nder foyer he, juul. Ar juulde e juulɓe, ya anndu so a juulii suudu ma, a alaa juulde, tawde a alaa ngantu. Noon de Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam. Sa yii tampere nde waɗi yehi haa ɗo, ko juulde nde welsinda ko kayre woppa. Juulooɓe ɓe, Allah ina danndi ɓe e geɗe keewɗe. Juulooɓe ɓe, Allah na danndi ɓe e geɗe keewɗe. Geɗe paahosinɗe bonɗe ŋari ɗe fof, yanata koye goppo belsintooɗo juulde. Wona tellotooɗo jamaana juula. Tiinnoɗen mbaɗiren juulde nde no Allah yamiriri yo waɗire ni. So noddinaama, ngoppen ko mbaɗeten, njehen jama. So tawii a faye lelaaɗe, a hoolaaki hoore ma, ƴeew pinoowo ina yaha jama, mbiyaa mo sa finii de, findinam. Ko hoore ma mbaɗanta, alaa mo mbaɗanɗa hay gooto. E tati, qabri garwaniije. Siftor ñande nde ngonɗaa e hakkunde nguurndam e maayde. Maayde ƴeftii koyɗe ma, ƴeftii juuɗe ma, ƴeftii reedu ma, ari haa e becce ma, heddii aɗa huccitee koreeji ma, aɗa yaha, Aɗa yaha, aɗa fayta, annda, a anndana. Aɗa fayta, annda, a anndana. Luttine kadi alaa e maɓɓe baawɗo hay huunde. Ɓe fof ɓe njiimata e ma tan, alaa baawɗo hay huunde. Eɓe noddu ma, aɗa wiya huu, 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 haa natta wiide huu. Haa so tawii ɓe ndilliniima ndilla, haa natta waawde dillude, koota e joome, ɓe ndoondo ma, ɓe ngasa ngaska, kamɓe fof ɓe tinno, ɓe mbaɗ ma heen, ɓe ngubbu ma, ɓe njalta, ɓe njaha laabi maɓɓe. Aɗa heɗii koyɗe maɓɓe na ndutto, aɗa heɗii nofru ma wondu les ndu, no malaykaaji ceekirta leydi ina faye ma. Tesko ɗum, mbaasa jaɓde fuunti, ko yimɓe puuntan ma, anndu aan yimɓe mbaɗ ma tan ko cinéma, yimɓe mbaɗ ma tan ko cinéma hankadi, sellu, iw e ɗin puunti hankadi, iw e puuyndam, yimɓe tan taaro ma tan, ina piya balabe ma tan, ina mbiya ma, "Ha, ngaari mawndi, ngaari caliindi." Aɗa sikka ɗum ko mantoore, aɗa ɓeydoo jattinaade, aɗa ɓeydoo tiiɗde, aɗa ɓeydoo suusde reedu, aɗa ɓeydoo suusde ko feewaani, sabu tan wiyeede ma kaanga, sabu tan wiyeede ma kaanga, sabu tan wiyeede ma kaanga.